weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to babaɓe to hayre gollere to ɓoggue to daril barka to wuuro ali guelel to roso to likseyba de to tiguinte ko on takkusan juuɗa ha e nder galle ceerno abdourahmani dia to pk 8 nokcota ha to galle ceerno ndiaye baro to Nouadhibou ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno yaya bato richard toll e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men e nder leydi sénégal mayen kaale doggol inde gouvernement kesso suuɓaɓe oɗo saaha joni tambiɓe laamu leydi sénégal to leydi mauritanie commissariat à la sécurité alimentaire ɓe dokkiri ñande aljuma ɓennuɗo 190 tenno guura e nder taw pecci ɗum ko e nder ujunnaji 2,995 e famille e nder nakcota to leydi mali ma en kaale doggol yimɓe dogɓe taw ko yimɓe dawrugol dogɓene molti to leydi côte d'ivoire e oɗo saaha joni taw ko waɗaɓe mandata e ɓe justice mo leydi mali namdi kayde gartirte ɓuuri gartirte nder leydi he ko ɓuuri yawde yaccade habaruji men jolam jabirima jaa ha to leydi indonésie jeena ha to leydi kirgisistan to leydi chine ha to jordanie bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren ko jaadindo ɓalawal e danwal kala ceerno djiby sy kollaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno djiby sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal jawruɗo firtude dabruji e ɓen weddaɓe korte ceerno djiby sy ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko ladde ceerno djiby sy ene safra ɓen wonduɓe kista fibrom ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno djiby sy ene yawrani ɓen worɓe usturaɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno djiby sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafine yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yaltayma ha laaɓa ceerno djiby sy ene jogui pegge e usula bawɗe neldede kala to neɗɗo woni pirtoje dabaruji ɓeydoje arsigaji ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo cheydineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno djiby sy ko laaɓaɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗnede listihara ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi mauritanie ko ujunere e mbuɗu so tawi ko wonɓe leydi sénégal leydi mali e dendagal leyɗele taariɗe leydi mauritanie kala ko 4 CFA so tawi ko gonɗo caggal leydi ko wayno europe asie amérique asie en leyɗele kala listikar ko gratuit hay mbuɗu yoɓetake ceerno djiby sy ne andina dendagal kileneɓe mum o arti oɗo saaha joni omo tawi nder nakshot lamorgo leydi mauritanie to base makko waɗɗani jeere nettek kala jiɗɗo hebde ceerno djiby sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 walla kadi omo jogui miñi ko mo gollotto ne wiye alassane sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo leɗɗe ɗe ganduɗo golle ɗe on numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno djiby sy ne wiye dendagal kille mum no dooɓe kala sahade noon ko hebdemo wona salade notade ko hewrede tan yo joomum won insisté ma hebmo ha no hannirta ni ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko
moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardigol Ceerno Makki Muntaga Tall kame Ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall. Daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara jannginowo ngana Qur'anil Karim e ballal joomiraɗo suko rungo deftaral teddunde. Daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ene janngina ɗemɗe goɗɗe ko wayno arabe français anglais nonne kadi wondude hebloji goɗɗi ɗi hinde informatique. Daara moderne de Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara kettinaɗo ko daara jawɗo ɓamtude haqqille suka ha yaada e jamanu suko ene jogui ndimago wadde coftal ɓalli kononne kadi e yoga e gueɗe goɗɗe ha yaada e jamanu tawne wonde ndenka. Daara moderne de Alhaji Seydou Nourou Tall ene haɓre dendagal bandiraɓe kala rentrée scolaire 2022 2023 binditagol ngol fuɗɗima oɗo hen dumunna kala an jiɗɗo windide ɓiye jokkodire daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall. Daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall jogui ko daaraji ɗiɗi. Daara rewɓe o tawete koto Sicap Liberté 3 so tawi ɗon ko daara worɓe o tawete koto Kermassara. sa yiɗi hebde hen ko laaɓi beele jokkodira e daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall mbatta ko 77 254 33 55 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 musidɓe tedduɓe daara moderne de Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara ɓamtowo haqqille suka faade gandal. Teya ko haako moƴƴo iwruko en tokkore du nord ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. Korel teya ko haako no kom haako wargani ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula gitta seeɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. Korel teya ene safra joguiɗo AVC kono ne kadi cardiaque tension ɓandu jaaɗoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo ko fiiɗo koppi musoji koyɗe musoje jaaɗa ha jotti e koyɗe mum yahata juma yahata jama jokkata en ɗama jokkodira e Korel teya. Mo nangata taare joguiɗo caɗele muɗuma kono ne kadi ustoraɗo gorago fode sa jokkodire Korel teya ma yiiten hoore maɗa ngam raɓɓikinade sa yeehi to site Korel teya ma yiiton kala ko Korel teya safrata site o noon ko www.korelteya.com. sa yiɗi jokkodirde ɓen joguiɓe Korel teya so tawi koto leydi France eɗo mbawɗa wonde kala jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43. so tawi koto leydi Congo jokkodirta koye Mamadou Gaya 00242 05 050 36 08. so tawi koto Mozambique ko Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21. so tawi koto Afrique du Sud ko Ibrahima So 0027 82 74 67 672. so tawi koto États-Unis d'Amérique
ko Abou Sow Kawral Fouta business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gurela teya kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo sappo e jeetati lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube woni nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemgal pulaar ko to leydi Sénégal pujotoɗen caggal nde Macky Sall suuɓi hoorejo jaagoɗɗo mum tawa kadi o suuɓi ko on biteɗo Amadou Bah ko ñalawma hanki o noon suuɓi ɗum Amadou Bah noon caggal nde suuɓa hollirino noon ko adi kay ko ñalawma on e hibba kañumne ma suuɓo jagode mum woni équipe mum timmuɗo ɓe o foti gollodade kanko Amadou Bah o suuɓima dendagal équipe makko complet mo golloto ko adi noon keɗen kaala ɓen taw ko suuɓaɓe wonɓe oɗo saaha joni gouvernement ma en ketto hol oɗo gonɗo Amadou Bah tawa ko kañum suuɓa e oɗo saaha joni kañum woni hoore jagoɗɗe mo leydi Sénégal woni premier ministre mo leydi Sénégal hooreji jagorɗo Sénégal o jibina ko Dakar e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e goho ko dawriyanke Sénégal naajo caggal nde o heeɓi seedantago makko baccalauréat e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati o jokki jangdi makko e nder duɗe tawɗe ɗe ha o heeɓi seedantago taw noon ko e fanno faggoto e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeetati e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi o woni e ekkitugol golle walla stage to Diourbel e ngon fanno caggal ɗum o golli to impôt et domaine mo Dakar e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho o ɓeydoyi gandal makko to France e ɗiɗi lewru jeenaɓiru hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e tati e laamu Macky Sall o woni hen jagorɗo faggudu o itta ɗon o waɗa jagorɗo toppitinde gueɗe bowal leydi ɗum ko e tuggude 5 lewru nayaɓiru hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi ha goho lewru sappo e goho ɓiru hitande ujunaje ɗiɗi e nogas aset hanki sappo e jeeɗiɗi lewru jeenaɓiru hoore Sénégal Macky Sall waɗimo hooreji jagorɗe kanko watti nayaɓo e hooreɓe jagorɗe e nder laamu Macky Sall gila o jooɗi e dow jappel leydi ndi e hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi Amadou Bah kañum watti premier ministre nayaɓo e laamu kay ɗo saaha joni taw ko laamu Macky Sall caggal kanko noon caggal nde o suuɓi nde o suuɓa o waɗa hoore jagorɗe kanko ne o suuɓima équipe makko ko ni e ɗo saaha joni gouvernement mo leydi Sénégal lelori woni hoore jagorɗe leydi ndi ko Amadou Bah so tawi ko ministre secrétaire général du gouvernement ko Abdou Latif Coulibaly ministre des forces armées ko Sidiki Kaba ministre kalfinaɗo ko fate ñawoje woni Ismaïla Madio Fall ministre des affaires étrangères ko Aissata Tall Sall ministre de l'intérieur woni kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu ko Antoine Félix Diome ministre des finances et des budgets on woni Amadou Moustapha Bah so tawi ko ministre des infrastructures des transports et des enclavements ko Amadou Mansour Faye so tawi ko ministre kalfinaɗo ko fate ndema et de l'équipement rural ko Ali Gouya Ndiaye so tawi ko ministre kalfinaɗo ko fate l'économie du plan et de la coopération ko madame Houlimata Sara so tawi ko ministre kalfinaɗo ko fate jangde ko Cheikh Oumar Han so tawi ko ministre kalfinaɗo ko fate jangde towde on ko Moussa Baldé ministre kalfinaɗo ko fate formation professionnelle et de l'apprentissage et de l'insertion ko biteɗo Mariam Sarr ministre kalfinaɗo ko fate ndiyam e ko fate assainissement ko biteɗo Serigne Mbaya Thiam so tawi ko ministre kalfinaɗo ko fate ministre de la femme de la famille et de la protection des enfants ko biteɗo Fatou Diana so tawi ko ministre de la santé comme gonnoɗo o tan ko Mariam Kemos Ngoma Ndiaya so tawi ko ministre des mines de la géologie ko biteɗo Oumar Sarr so tawi ko ministre du pétrole de l'énergie ko biteɗo Sophie Ngala Dima so tawi ko ministre des transports aériens et des développement des infrastructures aéroportières on ko Doudou Ka so tawi ko ministre de l'environnement ko Alina Ndoye ministre de la pêche et de l'économie maritime ko biteɗo Papa Sagna
mbayi so tawi ko ministre du travail ko biteɗo Samba Sy so tawi ko ministre de l'urbanisme du logement ko biteɗo Abdoulaye Seydou Sow so tawi ko ministre du commerce kañum kadi woni porte parole du gouvernement woni joguiɗo konngol laamu ko Abdou Kayrima Fofana so tawi ko ministre du développement industriel et des petites et moyennes entreprises ko biteɗo Moustapha Diop so tawi ko ministre du développement communautaire de la solidarité nationale ko biteɗo Samba Ndiobena Ka so tawi ko ministre des microfinances ko biteɗo Victory Ndoya so tawi ko ministre des collectivités territoriales ko Mamadou Talla so tawi ko ministre de la jeunesse de l'entrepreneuriat et de l'emploi ko Papa Malick Ndour ministre des sports ko biteɗo Yankoba Diatara so tawi ko ministre du tourisme des loisirs ko Mam Mbayka Niang ministre de la culture et du patrimoine historique ko biteɗo Aliou Sow so tawi ko ministre de la communication des télécoms et de l'économie numérique ko biteɗo Moussa Bokar Thiam so tawi ko ministre de la formation de la fonction publique ko biteɗo Ghalii Bah so tawi ko ministre de l'artisanat ko biteɗo Papa Amadou Ndiaye ministre de l'élevage et de la production animale ko biteɗo Ali Saleh Diop ministre auprès du ministère des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur ko biteɗo et des Sénégalais de l'extérieur ko biteɗo Annette Seck so tawi ko ministre auprès du garde-sceaux chargé de la bonne gouvernance et de la promotion des droits humains ko biteɗo Mamadou Seliou Sow so tawi ko ministre auprès du ministre de l'intérieur chargé de la sécurité et de sécurité de proximité et de la protection civile ko biteɗo Birama Faye so tawi ko ministre auprès du ministre de l'eau et de l'assainissement chargé de la prévention des inondations ko biteɗo Yankoba Issa Diop et nomination ngaji goɗɗi kadi taw ko à la présidence de la République hono biteɗo Abdoulaye Daouda Diallo on oɗo saaha joni waɗama ministre d'état kanko kadi woni directeur du cabinet du président de la République so tawi noon ko biteɗo so tawi ko Moustapha Niass gonnoɗo président de l'Assemblée mo leydi Sénégal waɗama e oɗo saaha joni au représentant du président de la République Mohamed Salah waɗama envoyé spécial du président de la République Cheikh Kanté waɗama ministre auprès du président de la République chargé du suivi des PSE so tawi ko Yoro Dia on waɗama ministre porte-parole et coordination de la communication de la présidence de la République ha joni kabruji men e ɗemngal pulaar so garti doggol ɓeɗon wonnoɓe jagorde ta ko ittaɓe postoji men e oɗo saaha joni koni doggol ngol lelori Abdoulaye Diop kañum woni gonnoɗo ministre de la culture et de la communication Zahra Liane gonnoɗo ministre de la microfinance Nene Fatoumata Tall ministre de la jeunesse Ndeya Sali Diop Dieng gonnoɗo ministre de la femme biteɗo maître Maliki Sall gonnoɗo garde des sceaux e biteɗo Aminata Assana Diata gonnoɗo ministre du commerce Abdoulaye Daouda Diallo gonnoɗo ministre du budget Aliou Sarr gonnoɗo ministre du tourisme Mama Diop gonnoɗo ministre de l'emploi Maktar Ba gonnoɗo ministre des transports Oumara Gueye gonnoɗo ministre des collectivités territoriales ko ɓeɗo tigui wonnoɓe ministre uji oɗo saaha joni ittaɓe e postoji mumen ha joni kabruji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Youssou Ndour ko yimiyanke ngana ko neɗɗo dawrugol kadi gonnoɗo e jillu muɗum taw ko tawtoriyede maggal Touba bannoɗo hitande hikka nden e nder maggal Touba toon noon to galle Serigne Bass Abdou Kader kanko Youssou Ndour suuti toon konguɗi hollide tigui wonde kay sumgoji hoorejo leydi Tijjani en 2024 wonde kay mo andina yimɓe ko candidat woni tigui ko kettuɗo gembe makko ngam gembanade ɗina sumgoji o holliri e nder haalande makko kanko Youssou Ndour wonde kay e oɗo saaha hay neɗɗo goto ala kay ɓurɗomo wawde ɓurɗomo kay e oɗo saaha joni ɓurɗomo heblanade e ɓurɗomo kadi jogade hattani wonde hoorejo leydi ndi e sumgoji tijjani o suuti ɗina konguɗi noon koye saaha o joddi e Serigne Bass Abdou Kader Mbacké kanko Youssou Ndour o holliri toon noon omo yetta Allah saabu kay dendagal ngaluji e koppereje ɗe balle ɗe o addi toon de Touba ɗe kala o holliri hay hen dara ala ko iwi e keesaji
miijoji laamu fof ko haalis makko taw ko ya warñede makko o ɓirti ko ɗum woni ko addi ballal ko fati ɗiɗo ɗon grand maggal Touba ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni sokhna Aïda Diallo ko joom suudu Cheikh Béthio Thioune e oɗo saaha joni ko kañuma tigui woni mawɗo ɓe ɗon wiyeteɓe cantakuna mo heewi dillude noon e kala saaha maggal Touba hitande hikka nde noon kanko sokhna Aïda Diallo noon o mawnini tidigui maggal Touba makko koto wuuro wiyetego Mboura ha tengti noon to nokku biyeteɗo to wuuro Mboura ha tengti noon e nder oɗon nokku to ɓe mbiyata to ha tengti noon e oɗon nokku to ɓe mbiyata Madinatou Salam ko toon woni to mawnini maggal Touba makko yimɓe hewɓe noon taw ko canta kon woni almuɓe makko tawtorama oɗon ngal ɗon maggal ene tawtora kadi gonnoɗo nawliko walla mbiyana nawliko taw ko gonnoɗo cuddiɗo Cheikh Béthio Thioune e biyeteɗo sokhna Bator noon e nder maggal he yaltini enveloppe taw waɗi ko 1 million francs CFA wondude e boowal woni terrain galle e nder Mbouro rokki sokhna Aïda Diallo o rokkimo noon koto banggue adaye ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to senumima to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paɗena police halfinaɓe ndenka e kisala wuuro Nouakchott ɓe kolliri yimɓe ñande alkamisa ɓenuɗo wonde ɓe teɓima sagata Sénégal naajo tawa kadi ko jeyaɗo nder Rosso mo Sénégal garnoɗo e wuuro Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o luwi galle to legal Carrefour o waɗi feere noon ha wuji fistule mo hinde automatique omo waɗira janguji makko caggal nde o waɗi janguji limtindi o felli yimɓe hewɓe yonɓe nder wuuro ngo police o noon holliri oɗo saaha joni o wiyama teeba omo tawi juuɗe dadiɓe losgoji jaaji nana jukki e makko ha joni ko leydi Mauritanie to Nouakchott ha joni commissariat à la sécurité alimentaire ɓe kolli tigui aljuma ɓennuɗo wonde ɓe pecciri e nder Nouakchott kene qime ha 150 tonnes guura taw ko guura ɓe pecci ɗum noon koye fodde kene qime ha ujunaji 2,65 famille ɓen famille aji noon koɓe ndiyama taw ko ndiyam yoolere toɓoji dogni e koɗanɗe mumen woni ɓe no wiyeteɓe sinistré famille aji ɗi noon hokkiraɓe ɗen ballen tawe nder ɗeɗo leele ko wayno to Arafat to Elmina ha to Riyata guura ka noon ko gueɗe ɓurɗe hatojinede ko wayno maaro sukara kosam e nebam wondude tamaroje ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to Nouadhibou aljuma hecci hanki o député maire mo Nouadhibou hono Ella Qassem wula bellali o joddima batu noon e ɓen gollotoɓe e nder mairie de Nouadhibou o holliriɓe noon wonde kay ministre des finances leydi Mauritanie hono Issilmou wula Mohamed Badi felliti tigui e dow yamirore laamu ngu yobde dendagal ɓena ɓe mairie ndi haalisa taw ko gollotoɓe joguinoɓe arriére uji ɓe joɓanno kam walla ɓe kebdano kaalisaji men jobdele mumen taw ko gollotoɓe nder mairie de Nouadhibou ɗum noon koye saaha woni période 2014 ha 2018 o holliri noon e oɗo saaha kamɓe kala ɓe keeɓi ɓe dokkama laamu ngu fellitidoki hokkude yobdeɓe arriére ji mabɓe ha laaɓa taw hay mbuɗu ala ko heddoto hen El Qasim noon dow inde conseil municipal mairie ndi o jarni laamu ngu ha tengti noon e ngal ɗon jagogal kalfinaɗo ko fate finance o jarni kadi gouverneur mo Daklet Nouadhibou hono Yahya Wul Cheikh Mohamed Vala dariɗo han dole mum no ponno kay ha ɗum ɗon wawi latade siftinde on noon guila 2018 nde El Qasim ari jappere kay gardegi mairie ndi faade oɗo saaha joni dendagal gollotoɓe hen e dendagal société ji gollotoɗi e mairie ɗi hay fournisseur uji hay goto ala dewowo mairie ndi mbuɗu gotu kabaruji men ɗemgal pulaar sen mima to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗen to leydi Mali kani ene tawe nder commune rurale mo Namfanga e nder falde Kucala tekkere noon ene surka hakkude population mairie ndi hakkude population diwan o wonde wonande hakkude mumen e maire Grand Gosso hono biyeteɗo Célestin Dembélé kani noon kani ala no chef de village guila 2021 nde guila 2021 kay nde gonnoɗo jooma wuuro ngo yaltuno aduna ngoye koye ngana sanga noon kanko
maire Karangoso hono Celestin Dembélé ko policier jaado retraite woni policier retraite ko nden tigi o felliti impose woni tigi subade dow tigi yemiro makko subi taw ko bi gonnodo jomma wuro ngo o subi dum o watti lomtini dum yo wona chef de village woni won jomma wuro ngo taw non ya gon mijo ya dani e be don taw ko witebe conseil communal di mairie di endera avril 2022 non fedde taw ko fedde conseiller ji communal wuro ngo be mbawi no jodade assemblée mabbe endera assemblée hebe cubi kambene yeso huissier de justice conformément à l'article 9 du décret numéro 06567 barra PMR du 29 décembre 2006 be cubi bitedum auprès Dembélé on be cubi dum be baduma chef de village wuro ngo préfecture Kucala wadi no entraîner élection jabi élection ay dendangal on cubado e ben yadi mum kala kon non kanko Celestin Dembélé kanyum kanko non hedino tan ha joni ko be subi yo won mo subino o ko on wadi hakkille makko woni ha joni joma wuro ngo nyande sappo yidi lewru avril 2022 ko ndeno adduno liste mo wadi jom wuro on e wadibe mum taw wala muccasa mo laamu ngo addata wala de faade beena taw ko wonbe chef de village uji gollidibe mum o de préfecture diwan no ben non cali jabde on liste ko ngandini mo tigi wonde on liste wona valable kanymen keftini ko liste keso balalo gilande non teskama tigi tekkere surka hakkunde makko e yimbe merindi ha joni kabruji men demgala pulaar nyen ha to kati bisa transport do bodo yangara hakkunde wuro hakkunde diwana bitedo lolo kunkoto hakkunde mum bamako biso yanama e dow lawol ko fedde bandiji de jete sagatabe jetato be hinde brakeruji kanyimena jani biso hanki jamma sara kati be dartini biso non be puyi biso jonnobe bise kala be kefti dendangala cudari men khalisaji men telefonaji mumenna e ngaluji men jogino kala be kefti halabi apprenti biso non e sa kande be ariti biso don ko don forti da cionate sonde ha ko dogdo tigi o dandi hoore makko e dara bise non e passager ji yimbe goto e mabbe non holli jambara gal ngam yidde dartade bandiji di hadde dumen kay fuyde be ko don tigi be pellimo piende tati woni kure tati ko heno wasi fittandu makko be pellimo piende tati ko heno o wasi fittandu makko mo wetno da hiru ha joni ko tagal nende gendarme be dini tigi de kala haali ko don tigi be mbiutima e nokku o to tana o wadi do be mbawi udidde hen loskoji mabbe ha joni ko leydi mali kedolen ko nyande aljuma ben do sappo jeegoma lewru silto hitande ujunnaji didi e nogas didi wonno finala ta ko kuberi mobe iniri coupa colonel Azimi Koita horejo leydi ndi on coupe non fitno tik ko to bo wala woni stade Mamadou Konaté fettidanno final o non ko kippumo mofti kanyum dafodiranno e kippumo bambako endara couperi ndi non fuddino tigi ko gila sappo jeegoma lewru août ha sappo jeegoma lewru septembre gonden dum ko sappo didi équipe kanyumena daftodiro kawgel ngelan hitande rawande non coupe du président colonel Azimi Koita holorama tigi hebno couperi ndi hitande rawane ko équipe hebno dum ko équipe mo kati hitande hikkande non couperi ndi artin e juude équipe mo mofti tagal kay nebe putno final e équipe mo Bamako nebe mbaddi nona ha tigira ta réglementaire o ha timi taw ko 0-0 woni dekki e dekki tagal dum ko don tigi be pelliti yaade to wiete fawpetta woni tiro bi ko dona équipe mo mofti o nani tigi loggi naya équipe Bamako nani ko loggi tati won pami tigi kuberi ndi fati e juude équipe mo mofti so tawi ko 3e place non ko équipe mo CNT woni commission nationale ko CNT kanyimen kebi 3e place CNT non felbondirno walla fettindirno ko ya be don kipo bitedo kipo mo gouvernement score mabbe non ko 7-0 yimbe laamu hebo tawtorama final ngal ko wayno premier ministre par intérim hono colonel Abdoulaye Maïga e yimbe hewbe wadbe mbawi dembe laamu mbawi tawtorede ndi dona kuberi ha joni ko leydi Mali kedoden nyande aljuma sappo jeegoma lewru silto wonde no taxi goto dogannodo hakkunde kaya to hakkunde
kuli hakkunde kuluba fayi kati sanga 20h30 woni 8h30 jamma o ferinoma neddo jaranoɗo koyɗe e nder ndeɗon falde o sali dartade noon ka o sali wartide kila taxi o ko era 81 44 md nde o feri neddo o noon sali dartade o dogi ko ɗon tigui tawtornoɗo accident o kañum tigui terimo dimo ko juuti hirti yeeso makko habri kadi noddi ɓeena taw ko koni koɓe montuɓe sentinelle yeeso poste taw ko basa latirde kati ɓe kabri ɗum kay wonde kaye wonde taxi goto na ala e mabɓe on taxi koko feri neɗɗo ne sali dartade nde taxi o rokki tigui mantode taxi o jelogal mum e sifa taxi o nde taxi o ari ha yettiɓe ɓe dartini ɗum kamɓe koninkoɓe taxi o sali tartade noon ko ɗon ɓe ayne makko kuure tawa ɓe tobɓi ko ponoje ɗe ɓe puusi ponoje ɗe kala ko ɗon chauffeur o sorti e nder taxi mum dogi woppi taxi o noon ko ɗon ɓe ƴetti ɗum ɓe mbaɗi on ɓe ƴetti oɗon taxi ɓe ƴetti taxi o noon ɓe nani ɗum e nder camp militaire mo kati o ɓe noddi commissariat de arrondissement ɓe noddi commissariat noon premier arrondissement mo pati oɗon udditi hen losgoji mum beele kay chauffeur o ne wawa yitede ha joni ko leydi Mali kedduɗen yimɓe dawrugol hewɓe tawi kadi ko ɓattinoɓe laamu Ibrahima Boubacar Keita dogmen e moltuyi caggal leydi hewɓe mabɓe tawteɓe e nder leydi Côte d'Ivoire ɓe laamu leydi Mali namdi e kala saaha taw ko waɗaɓe ko wiyete mandat d'arrêt yoɓa wattirede nder leydi hen tumaɓe ko fati mbuñari laamu leydi Mali noon e gardugol Azimi Koita holliri tigui so tawi leydi Côte d'Ivoire ene yiiɗi militaire uji mum 46 militaire ɓiliɓe juuɗe koninkoɓe leydi Mali sene yiiɗi ɓe goppite la budde kay ɓen waɗaɓe mandat d'arrêt laamu leydi Côte d'Ivoire darono dole mum ponno wawde artirdeɓe e nder leydi he hano hannirtini ɓen goni hono biteɗo Boubou Cissé gonnoɗo premier ministre e laamu Ibrahima Boubacar Keita moltoyiɗo to Abidjan guila juillet 2022 ko wayno Karima Keita on ko ɓi Ibrahima Boubacar Keita o halfinanoma poste uji kewɗi taw ko poste uji kele ɓurɗi faydinde nder leydi he e saaha laamu ba makko ko wayno wonde o waɗanoma ko waɗanoma mawɗo commission de défense de l'Assemblée nationale juuɗe makko noon ene moddi ko fati e mbuñari codgol avion président équipement militaire o tuuma kadi omo tuuma kadi e wargo jandiyanke goto critiquannoɗo e kala saaha laamu Ibrahima Boubacar Keita en 2016 Karima Keita noon ko guila lewru mai 2021 caggal coup d'état o waɗa coup d'état laamu bamma ko dirguita ko ɗon tigo dogi o moltoyi to Abidjan ko wayno Mamadou Ikor Diarra on ko mennoɗo wonde ministre de l'économie et des finances ko wayno Thiema Hibert Coulibaly on ne woni meɗin wonde ministre de la défense e laamu Ibrahima Boubacar Keita kamɓe ɗiɗo kala noon juuɗe mabɓe ɗe moddi ko fati e mbuñari codgol lanandi o koko horejo leydi e codgol équipement militaire ɓeɗo kala ɓe tawte koto leydi Côte d'Ivoire to Abidjan laamu leydi Mali noon ene waɗi erago nde ɓe mbawata artirede ko ɓuuri yawde e yaccade e nder leydi he saabu mandat d'arrêt koko waɗa e mabɓe woɗɓe kadi moltoyiɓe ko wayno leydi Togo ko wayno gonnoɗo secrétaire général laamu Ibrahima Boubacar Keita e oɗo saaha joni kañum woni cukko horejo banque west africaine du développement biteɗo Moustapha Ben Barka joɗiɗo e oɗo saaha joni to Togo o nanganoma waktuji seeɗa walla minute aji seeɗa to Paris kono ɓoyani o woppitama e oɗo saaha joni ko baɗalo mandat d'arrêt kanko ne juuɗe makko ne moddi ko fate codgol avion présidentiel en 2014 juuɗe makko kadi ene moddi ko fate codgol équipement militaire mo leydi Mali ha joni kabruji men ɗemngal pulaar sen wima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paɗena to leydi Potital pulagu windere joɗinoma jonde mum balɗe tati ko ñalawma hanki onon jonde nde himɓe woni tigui batuji ɗi gasi ha laaɓi e leydi Burkina Faso to lamoro ko leydi Burkina Faso dendagal fulɓe windere noon ɓurɓe mantinade kay mbawi notitade e nde ɗon jonde wonno mujiba jonde nde noon ko ƴewde hol darde pulagu foti darade oɗo saaha joni no jaam artiri e nder windere he kali beele kadi oɗo saaha joni e kala ɗeɗo leyɗele e kala saaha fulɓe ne tuume ko fate terrorisme yagal ɗum noon ittude kumpa ha laaɓa beele jaam ne arta dendagal hakkude pulagu e ɓeɗon taw ko hoddiɓe mabɓe e nder ɗeɗon leyɗele ma en keddo hen ma en ketto cimtol ko fate hen ɗon jonde hono Boubacar Boly assalamu aleykum. fulɓe leyɗe afrique e adunaru fuu ɓamtidi dabare e wattude bakaji muɓɓo e jango
fa jam e deƴƴere heɓe e lelleɗe meɗen yo ɗum ɓe dannile kawrital maɓɓe kuuɓungal pulaku gaɗungal Wagadugu. Laamu Burkina wari fotti jonde pulaku nde woɗi holli ke ɗotira aadiji ɗi fa heɓa yotto. Yero Buli wonno jaagoɗo halfinaɗo jamɓe potal leydi Burkina Faso. Gouvernement Burkina somay e somay e gollude no waɗɗadere jam yeejo warde woodi anduɓe yiite ñifata yiite nani ndelle yimɓe sona jooɗo banda e taƴata wune so waraka noon fuɗi wune taƴatake ɗi wunele tiɗataki saabu en joppata leyɗe men ɗe bonno en joppata koreji men ɗi heɗɗo tampina no wondi hannde ni tilay tinoɗen ɗum wattita. Rafi denagu ngu ɗo hewti hande ɗo watti pulaku e dow tampili sanne. Docteur Hamadou Dikko addo jeunesse tabital pulaku international suko jokolle garuɗo Burkina dow inde Mali. Ko watte fa jam warta min kay hakkillam il faut que milice d'autodéfense ngaji gaɗe désarmé so ɓe gaɗama désarmé il faut que pulaku honno ɓe mbirata fulɓe kamɓe goni terroriste en ni ɓe gaɗat ha tawa ɓe gollide e fulɓe tawa coopération no woodi pati ɓe jaaɓe caama dow yimɓe ɓe ɓiray jaray juppay batte fulɓe tambare ɗum il faut que darne kawrital pulaku kuuɓungal nayoɓal hawrodini kala haali fulɓe ko ɓurata 300 ele balɗe tati ɗe batuji gaɗama aadiji adama fa jam e deƴƴere heɓe e lelleɗe meɗen. Boubacar Boli Wagadugu RFI. Wakara Boli Wagadugu RFI golle ma jooɗi peewi kabaruji men ɗemgal pulaar senno mi to leydi Burkina Faso ko to leydi Nigeria paaɗen garmi ngara musɗo waɗi hakkunde ɓen wiyeteɓe état islamique e ɓen wiyeteɓe Boko Haram aljuma jamma ñande jamma aljuma ɓennuɗo hare nde noon waɗi garmi ngara noon juuti fodde waktuji tati kure e condi duki hakkude mabɓe no feewi fodde nogas jeenayi neɗɗo wasi hen pittali mumen ɗum waɗi ko nder état mo borno ha joni ko leydi Nigeria paaɗen e nder état biteɗo jiggowa toon ne ko huɓe towde woni e immeuble kañuma yani toon e yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali men neɗɗo goto kadi barmi hen barmande musde no feewi kabaruji men jolam jaɓeri ko to leydi Indonésie paaɗen e nder min to kanŋe siggate e nder leydi he ko leydi yerɓi toon yerɓande musde no feewi aseta hanki o waɗi mayɓe jeeɗiɗo e barmuɓe joyo laamu ngu noon hollori kadi wonde sappo e ɗiɗo neɗɗo taw ko yiggatnoɓe kanŋe ha e oɗo saaha joni ko porté dispari woni ronkaɓe yiitede nanan ciiɗe jilaw cattugu no feewi kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Ukraine dadiɓe ɓe leydi Russe tawateɓe e nder hakkude leydi Ukraine ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi bombardement groupe taw ko ɓen armé aseta hanki o taw ko yinnoɓe aseta sappo e jeeɗi lewru silto 2022 jamma e nder hakkude wuuro witego Kerkson ɓen noon taw ko dadiɓe ɓe leydi Ukraine yinnoɓe tettude e wuuro ngo noon wongo e wonɓe juude dadiɓe de leydi Russe ɓe kolliri noon ɓe mbaɗi pittali kewɗi no feewi koto leydi Kyrgyzstan paaɗen garmi ngara musɗo ene tawe hakkude Kyrgyzstan hakkude mum e Tadjikistan to kerol hakkude mabɓe garmi ngara o noon waɗi fodde 36 neɗɗo wasɓe hen pittali mumen e nder yontere nde wotere ñalawma aset aleta hande o tan ko sappo e ɗiɗo neɗɗo woni ɓe pittali men itta toon 120 jeenayi neɗɗo wonɓe mbarmi hen koto leydi Chine paaɗen accident bus musɗo waɗi e dow lawol aleta hande o sappo e jeetati lewru silto to sud west woni tigui to banggue worgo baƴo hirnangue e leydi Chine jeeɗiɗo neɗɗo wasi hen pittali men accident o noon waɗi ko accident lawol ɓurɗo bonde kay ko hitande 2022 de dari ko leydi Chine heeɓi accident o waɗi koya dow autoroute e nder région biteɗo Guinzhou e nder wiyete ko bisa jollunoɗo 49 neɗɗo kañuma woni badɗo accident mbiɗen nogas jeeɗiɗo hen mbasi hen pittali men koto leydi Jordanie paaɗen toon to leydi Jordanie ko huɓere todirde woni immeuble goto kañuma yani toon on nde yani noon koto lamorgo leydi ni to wiyete Amman lamorgo leydi Jordanie bilan mayɓe hen noon bilan mayɓe hen oɗo saaha joni bilan o ne yaara sappo nayo neɗɗo basɗo hen fittandu mum taw ko bilan provisoire waɗi kadi barmuɓe hewɓe no feewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kertimalaki jaam yo jaam Allah jogo on